yimɓe ɓe mbino wawa wonde wallahi ko ɗo andide woni eɗen calmina kala bannoɗo hen doole mum en beltinima Ayou Samb aussi onon noon min goppiton koye Allah joguinden ko objectif mo joguinden o ko la jeunesse wawa rendude en jiino yaari fenade moƴƴani neɗɗo kala kaɗa wawi wonde e aduna haal gonga so yimɓe jinma haal gonga soɓe gañma haal gonga hande noon aduna ko jiiɗi les gens là ɓe jii tan ko traite ɓe jii tan ko neɗɗo gutto en ɗumna min mi ala e ɓen yimɓe somi andi to paaɗaɗo to paaduɗen ɗo moƴƴani min mi dartinere gueɗe tan mbeɗa anduno oɗo choix o wona fortuit Fatimata Won Diaw mo mbaɗɗen candidat ɗo hay goto anda Fatimata Won konon ɓe gandi Fatimata Won so woni hande candidat o ɓinni konon ɓinninimo ɗum noon wadde victoire mo jeñƴen o wona victoire am o wona victoire Aliou o wona victoire ko onon daari hen Aliou noon mbeɗa joguino hen hoolare mbeɗa hooli kaydi mbeɗa andi Aliou en wawi gerde ɗum conseil consultatif Aliou are Fatimata Won Diaw ɓeɗo wonɓe caggal mumen ɓe ɓuraniɓe le réseau des pères éducateurs poti candidature mum et puis ɓe beltima kadi en dañi victoire eɗen calmini noon non gêné nangguɓe combat ɗum ko SG Ousmane Ba Ousmane Thiam kala nangunoɗe combat e pour mbawa jangde victoire eɗen mbaɗa ɗum remercier mbeɗa wima ya jogor jaam madam hay goto wawa fecci ɗum hawaɓe aussi koye men jeeya en waɗi yimɓe noon ɓe guuri koye ceeral hen ɓe jeeyata hen ɓe ñamata ceeral noon moƴƴani moi j'appelle à l'unité kala bawɗo kala force vive kala jeune gonɗo ɗo yo ar wona caggal ma min ko torsa